Ibrahima Sori Idrissa Diallo, mi salmini on. Mi salmitike on. Ko hawni waɗi leydi Guinée tellerenkoya ka wiyete Sanoya ɗum. Ko galleji ɗuɗuɗi woni ko maadiji mum fecci, waɗi perƴi, perƴi, ɗin perƴi yehi ha hewti e hoore laawi. Onon o waɗino witto ko faati e ɗum. Yewte en ko honɗum woni ɗum, haray ko leydi ndin dimbi walla ko golle faatiɗe e ogirɗe, ɓeyna ɗum minji wano a granit wawi sabade ɗum? Kon ko waɗi ɗon ko hunde hawninde. Haray ɗum ɗon no wawi wonde ko leydi ndin dimbi, hara ko dimbanɗe ko wiyete kon dimbande naturel, ɗum no wawi wonde sombo ɗum ɗon. Haray kadi noon nden nokkure ɗon ko nokkure nde tawata golleji tiiɗuɗi no waɗede e hoore nokku on. Ɗum ko yowondiri e ɗaɓɓitugol ɗe kaaƴe ŋaaño wonɗe ka nder leydi. Haray no mi wiiri noon golleji buy no waɗede toon, société d'extraction du granit ɗi bussiɗi toon ko ɓatti haray wano ɗi 10. Haray noon ɗen ɗon golle hino waɗde toon. Tawi ko feccata cuuɗi fecca laawi e fecca leydi ndin, hasi ko no yowondiri e dimbagol leydi ndin. Haray dimbagol leydi ndin, somboji mum no waawi wonde ko immori e golleji leydi ndin, tigi ɓay leydi ndin. Golle no waɗde e mayri ko tawata ɗum ɗon ko wiyetee ko naturel, ko golle mayri. No woodi kadi dimbanɗe leydi ko tawata sombo mum ko golleji neɗɗanke, donc bani adama. Jooni noon, wano ko woni waɗde ɗon kon, no mi anndiri noon gila waɗi telen duuɓi 20, mi hoɗi e nokkuure nden, mi waɗi kadi taskandeji e nokkuure nden. Haray ko wiyetee kon dynamitage, ɗen kaaƴe ŋaaño ka nder leydi, ɗum no woowi dimbude nokku on, fecca, waɗa perɗi ka maadiiji, waɗa perɗi ka leydi. Ɗum ɗon hino woowi neeɓi. Jooni noon ɗum ɗon hino waawi kadi lo'inde leydi ndin, tawa si tawii golle leydi ndin arii, ɗum ɗon mawninay golle leydi ndi. Yani tremblement de terre ko watta kon naturellement, ɗum no waɗa sowno wo sowno hara magnitude mum on towa, doole mum ɗen towa. Jooni noon si tawii hara sifa ɗe golle ɗe mi sifii ɗo, no waɗde e nokkuure, tremblement de terre waɗi e nder nokkuure ɗon, doole mum ɗen ɓeydoto. Sabu honɗum? Sabu leydi ndin hari ndi lo'inaama. Haray nde waawi wi'ude, si tawii sifa ɗum ɗa waɗi, tawi jamaa on so'i dillande leydi ndin. Hara wonaa fewndo ka ñalorma, hara ko jemma ɓe so'iri ɗum ɗon, hara wonaa fewndo ka tawata ɓe fettinde faya on fii fusugol kaaƴe ɗen. No waawi wonde hara ko dillande ko woni naturel, kono ɓay leydi ndin hino lo'i sabu golle neɗɗanke ko woni waɗde ton kon, hara ko ɗum ɗon sembini haa waɗi konko sifiɗon ɗon fii mum jooni. Jooni noon si hawri ko golle neɗɗanke saabi ɗum, hara ko fettingol ɗi fayaaji ɗi yewɗon fii mum woni e waɗde haa si leydi ndin yiltondiri, ndi yeƴƴike seeɗa, hay si tawi mawnaari ɗum battinay e hoore mayri, telleren Sanoya, sabu ɗe kaaƴe e ŋaaño ɗe yewɗon fii mum. Ɗum noon si yaari ni, ɗum no waawoya ɓeydaade, tawa a saaboto fitinaaji haa cuuɗi yana, si ɗum jokkondiri, si ɗum dartinaaka? Eyo kay, ɗum noon si woni jokkondiri ni, haray ɗum no hulɓini si tawii dillande leydi aroyi ko tawata doole mum no ɓuri ko fewndo ko woni waɗde ɗo kon, ɗum no waawi waɗoyde dégâtji moolanaaɗi, hara cuuɗi yanay e hoore yimɓe e yelaaki ɗum, yo Allah danndu ɗum ɗon hewtude ton, hara dégâtji moolanaaɗi waɗay tigi tigi on. Ko waɗi leydi ndin, sabu ko faya on wona fettineede waɗi duuɓi e nokkuure nden, on tawa e nder leydi ndin nokkeeli buy perɗi perɗi waɗi ley. Jooni no ko dillande on ko waɗi ko fanɗi wo, ɗin ɗon perɗi perɗi ko wonno ley ƴaway haa yaltita dow heɓa batte. Ɗum waɗi hooreeɓe ɓen no haani wattande yila fii ɗon ko waɗi ɗin sociétéji wonɗi ɗo wonɗi waɗde on ɗon exportation granit on hiɗi ɗuuɗi, tawata kadi yimɓe ɓen ari hoɗi haa moggo majji. O yiyay nokku goo ko tawata wano ko mi wayriti yawde ton, tawa carrière o woni ɗon woɗɗondira e ka cuuɗi ɗi woni ɗon ko timmata 500 mètres. E ɓe yimɓe hoɗuɓe Sanoya wona ɗon tun, ɓayti kadi leydi kadi dimbinoke, hara hay si tawi tiiɗaani nokkeeli goɗɗi wano wa Kiroti. Yimɓe ɓen wowlay sowno sowno ko faati e ɗi forage ji wonaɗi e aseede inne hiɗi hiɓɓondiri. Ɓay haray onon ko géologue ɓe hiɗon anndi ko faati e ɗum. Mbele haray jasugol ɗi forage ji kadi hiɓɓondira no waawi saabaade si kadi en dimbanɗe, hay si tawi wona tellen Sanoya? Ko noon tigiri woniri. O anndi ko woniri kon Sanoya, ɗum ɗon no tiiɗi ɓuri fii forage ɗin. Kono forage ɗin kadi, si ɗi ɓattondiri, lo'inay leydi ndin. Ɗum ɗon fof no tawaa. Leydi ndin, kaaƴe ko woni e mum, ko wonaa kaaƴe noone gootum. Kaaƴe goo ko tiiɗuɗe, yooruɗe ken, goɗɗe goo hara wonaa yooruɗe ken, ko mbullaari. Si wonii asaama, lugginaama, nokkeeli buy hara ɗum no yitidi, illa nden ko fanɗi woo, ko tawata en haanaano so'ude ka wonkiiji men, leydi ndin so'a, cuuɗi ɗin so'a. Alla dandu dimbagol leydi, ko tawata ko immorde e golle leydi ndin tigiri, ɗum si arii no waawi tiiɗoyde haa feƴƴita tawa nambaraaji buy waɗay ko tawata yelaaki. Yo Alla dandu en. Ibrahima Sory Idrissa Diallo, mi yetti on sanne, on jaaraama. On jaaraama.